Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe. En mbi alhamdulillah, en jetti joomi men, tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeere e waalo, wi kam tan en ndew ɗum. En juule annabi men tedduɗo o, sallallahu alayhi wa sallam. En duwanima jinnaɓe men, jeyɓe sababu woodede men e o duniya. En jetti, en jaari khalifa men diine aada kala. Yewtere men wawnde arde kala alarba. Eɗen jette, eɗen jaara musidɗo meɗen Ghali Abouba, alarba jawtuɗo henno o addi hen haala nde yanje no feewi. Nde tawno moni kala so tawi hettima, ene wawi ɗo memma ɗo, so tawi ko ɗon musma, walla so tawi ko ɗon woni ñawande ma, ƴeewa safrade ɗum. Ɗum ɗo henno woni doctoragal. Sa nani docteur, ko a arat to docteur, ene ɓoɗɗa, ene wima foof doole, ɓottu doole, ɗojju doole, islu doole, waɗirni, wattirni ko ha ƴeewɗo musan ma ɗo. So tawi ɗo musan ma ɗo memi ɗon tan, a sefima no musirtuma ni, e nder bindi ɗiya ɗi o janguno e wittoji ɗi, o anda ñawande nde ko ɗum ɗo jeyi sababu, walla musande nde ko ɗum jeyi sababu. On saha noon, o fooɗa kayitol, o winda, o nelma yaya to pharmacie, cooda ɗe poɗɗe, walla cooda siro, walla cooda ɗum, njaha aɗa yara. Ko njarata ko noon ko yidde ittude musalla o ɗo woni ɗo. Ewa, ko noon ne kadi ɗeɗo jewte mbayi. Ɗe jewte, kanje ko ɗe docteur tan mawɗo jooɗiɗo, ene safra moni kala ɗo woni ɗo, ha tenti noon yewtere alarba nde e alhamisa nde. Nde tawno yimɓe ɓe kala ko ñawɓe e nder galleji ɗi. Mo jiiɗa kala ko ñawɗo e nder galleji ɗi. Woni hen ko haala ñawni ɗumen. Woni hen ko takke ñawni ɗumen. Woni hen ñande kala ko wiyeede ñawni ɗumen. Woni hen ko dabreede ñawni ɗumen. Woni hen ko faweede ko teddi dabri ɗumen. Moni kala nana haaɓi e nder galleji ɗi, ne haaɓodiri e goɗɗo o, ene ronki wuurdude e goɗɗo o. Ɗum ɗo fof noon, gardiiɗo so tawi natti jogaade njuɓɓudi gardiiɗo, ardaaɓe ɓe jogota ko njuɓɓudi ardaaɓe. Moni kala ardo hoore mum, ɗum woni hannde galleji ɗi, moni kala ardi ko hoore mum. Moni kala waɗata kono welda, yarata kono welda, haalirta kono welda, waɗirta kono welda. Ɗum jeyi sababu noon, neɗɗo waɗirta hunde ko yo mettu, wona yo moƴƴu. Hay to bangge caggu ngu, so yonti, woni hen ko ɓuri hewde sagginirta tan ko yomi sirtu hen, kono na yo wel, yo moƴƴu, yo feew. Sabu mo yontande mum ɓattoto arde, wona e ñawkinaade, walla wona e sifkinaade, walla wona e amnikinaade, walla wona e ɓawlinde yeeso, walla wona e mankude weltaade, walla wona tan neɗɗo tikkuɗo, ene heewi ne fayi dow, ne tikkani galle kala, sabu yontande mum ari, o wawa defde ha moƴƴa. Ala. Neɗɗo noon ɓurɗo moƴƴude e yimɓe kala, neɗɗo ɓurɗo moƴƴude e yimɓe kala, ko neɗɗo ñamminowo yimɓe. So tawi oɗo neɗɗo o tampani ittude e poos makko, ñande kala omo totta, walla lewru kala omo nelda, walla ñande kala omo dawa, omo gaƴƴo leydi, omo rema, walla ñande kala omo dawa e golle muusɗe, ko dañi kala o adda, gonɗo e galle ne, woto ronku kañum ne, nde fini kala dawde, yaha dugga, adda ko moƴƴi, defa defta, ɓattina. Enen ne kadi ñaamoɓe kadi enen ne, hoto ndonken, sen ñaami en ngayni, en ñaami haa en ngayni, woto ndonken enen ne kadi duwaade, duwanaade defɗo o. Woto ndonken enen ne kadi duwaade e duwanaade defɗo o. Gonɗo e caggu o, gonɗo e nguleeki o, gonɗo e henndu o, moni kala nder suudu mum leli, ene laara télé, ene woni e WhatsApp, ene woni e TikTok, ene woni e ɓuuɓol, kanko omo nayi ki nguleeki, omo nayi ndu henndu, omo defa, omo defana men ko ñaamɗen. Enen kala en ngari, en ndendi hakkunde galle, en ñaami, en ngayni, hoto ndonken duwanaade mo. Kaari, alhamdulillah, bottaari ma ndi weli, jaaraama, yo Allah yoɓe moƴƴere. Kaari, alhamdulillah, a jaaraama, hiraande ma nde weli, albarka, ko njiimi Hawsaaji ɗi mbaɗa ko. Kala nde joomum ñaami gayni, wiyata ko albarka, duwono defɗo o, duwono deppisiiɗo o. Ni woni aan hoore ma, Allah yinma, Allah ɓeydan ma martaba. Kono a arat tan, aɗa jooɗi, aɗa fiya lonnge, aɗa ɓiiña, aɗa ŋooɓa, aɗa ñirɓino, aɗa bonnita. Ɗum de safaani, ɗum de welaani. Welaani kono a accata. Welaani a accata, aɗa sorna lonnge. Aɗa fiya handu tekka, handu tedda, aɗa wadda heen malli. Aan ma ɓamto haa aduna firto a ɓamtotaako. Ɓamtaare neɗɗo woni ko e ɓernde mum, nde tawnoo Allah subhanahu wa ta'ala heƴata so wonaa e ɓernde. Allah heƴata ko e ɓernde. Ɓernde moƴƴere, ɓernde laamnde, ɓernde waawnde yiɗde, ɓernde horsunde, ɓernde teddunde. Kono so tawii ɓernde tunwi, ɓanndu laaɓi, so ɓernde tunwi, jasiñeer loggaama e ndu ɓanndu, aɗa yooɗi dow, aɗa boni nder. Ɗo njiiɗa kala, aɗa ronki dañde jam, yuurnito hoore ma. Neɗɗo ko kañum woni daarogal hoore mum. Kala no mbaɗa, ko noon nguurndam ma feeñirta. So tawii ka neɗɗo moƴƴo, so tawii ka neɗɗo moƴƴo, nguurndam ma moƴƴat. So tawii ka neɗɗo bonɗo, nguurndam ma bonat. Ko Allah wi e Qur'aana, o tooñataa jiyaaɗo mum, o lorataa jiyaaɗo mum, o bonnittaa jiyaaɗo mum. Heddoto noon, kala ko mbaɗɗa, ko ɗum woni effet golle ma. Sa nani rewam, koko ñaamata ko woni rewam. Liɗɗi ɗi ñaamata ɗi, ndiyam ɗam njarata ɗam, maaro ko ñaamata ko, gawri ndi ñaamata ndi, laaɓal ma ngal, jokkondire ma ɗe, ko ɗum woni effet ji gartooji e ma ɗi. Ɗum woni rewam ngartooji e ma ɗam. Ɗum wontata ndogam siti, wona hay dara goɗɗum. Sa nani effet ji tan, sa nani effet ji, sa nani rewam, koko jarata ko. Kosam ɓirɗam ɓire joni joni tan jara. Ɗum woni yalta battinoya e maɗa. Battinat e nder ma, battinat e ɓanndu ma, soit battina e nguru ma, walla battina e ƴiiƴam ma, walla battina e nder ɓanndu ma. Wona. Watta heloyde huunde e nder ɓanndu ma, watta bonnoyde huunde e nder ɓanndu ma, ko yeru, ko yeru ndokkuɗen. Liingu yaboy, a fasniingu, a waɗi haako, walla a sahiingu, ngu ƴakkidaama e pomme de terre, walla faataat, walla goɗɗum, walla waɗaama e maaro a ñaami. Ko ngu liingu heewngu tooke nder dokkooje neɗɗo, dogam siti, battina e ɓanndu ma tan. So ndiyam ɗam laaɓaani, so ñaamde fof, kala ko waawi wonde. Ko ni henna nguurndam neɗɗo o ne wayi. Neɗɗo o, so tawi ɓernde ma moƴƴaani, golle ma moƴƴaani, anniye ma moƴƴaani, battinta koye nguurndam ma. Ko ɗum woni effet ji nguurndam ma. Ko ɗum woni rewam nguurndam ma. Rew ma haa bonna nguurndam ma. Nganndirta ɗum, kadi e neɗɗo tooñeteeɗo, jenneteeɗo, biyeteeɗo, mo nguru mum bonnete, mo innde mum haalte caggal muɗum, e nanngam, nanngam. Ñande kala ɗi omo ɓamto, aan omo ɓamto ñande kala, aan aɗa ñifa ñande kala. Tene kanko ñammintuma, kanko yarnan ma, kanko safran ma. Tene kadi so tawi a dañi bone haa wuli, wuli, tiisi, ko kanko arata o faabu ma. Aɗa e nder galle. A fini, aɗa welti, hannde ko yontande ma. A hocci siwo ma, a ñaantima haa yooɗi. Aɗa fayi jeere. Ma jokku enɗam. Ma salmin, ma yi mo mbaɗirɗa yiide, ma wirtoro mamma, ma wirto yumma, ma wirto bamma, sabu wuro ngo fof ko bamma ene, yumma ene, kawma ene, baaɗe ene, miñe en fof ngoni e wuro he. A yehi haa yettima jeere, ma yii toon, ma nan toon. Ma yii toon kadi kaɗa muññitoro, sabu so tawi ngadduɗa ko 400, aɗa duka gorko ma ko 400 rokku ma, aɗa mettini heen, aɗa haaɓi heen, ma yii toon gadduɗo 100. Gadduɗo 100 o ne, ko duki, ko metti, ko haamni ko fof, ma yitam mo addani hay mbuuɗu, ari ko ñamlaade. Te on garɗo ñamlaade ene welti heen, omo jala, omo fija. Omo jala, annen ñamlam tan sabu Allah, annen wallam tan sabu Allah, ƴeew omo welti, an gadduɗo 400 ronki weltaade. Est-ce que gadduɗo 400 o ne welti ne jala, gadduɗo 2000 o ene ronki hay moosde. Nanɗa horkide liingu wootu, woppata liingu, soodata, goɗɗo kadi soodata. Nan tan, mayki ni. Taw galle mumen ene tuuma won ko jogi. Gooto fof no ɓernde mum wayi, ko noon Allah rokkiri ɗum caɗeele mum e newaare mum. Gooto fof no ɓernde mum wayi, ko noon Allah rokkirta ɗum newaare mum e caɗeele mum e satteende mum kala. Jooni noon, wo arta galle, wo jagga maaro ko, o jillondira heen ñebbe, o jagga feke o liɗɗi joorɗi, o wadda ɗi heen, o defa ndefu moƴƴu, aan cooda liingal manngal ngal, ngara, ngadda follere, ngadda fof, ndefa haa wela, innde waɗa, yannge waɗa, walla kew waɗa, walla maayde waɗa, onon fof kawron toon, booluuji mon ɗi ngara, bool makko o samte haa laaɓa, bool ma o ronka ñaameede, ko pawdi ndi tan. Bool makko baɗɗo maaro e ñebbe waɗi liɗɗi joorɗi o, samte haa laaɓa, sabu o defi ko ndefu moƴƴu, wanngu fayida, sabu mo welti. Aan noon, korŋiso e liingu, aɗa yeeytondire, aɗa fiindire, nanngam, annene wallam tan, ustu tan, nanngam ɓey, ngadda piyawnge, baɗen kanngu tan, ñaamete, maaro ko woppe ɗo. Allah ene haawni. Kala ko mbatten, wattan min hoore maɗa. Kala ko mbatta e aduna, Allah ne laara. O yoɓan ma ɗum ko ɗon e ɗon. Ɗon e ɗon o yoɓan ma. Ay dewgal ma ngal, so tawi ka sincère e joom galle ma tan, dewgal ma wonat sincère. So tawi ka sincère e joom suudu ma tan, dewgal ma wona sincère. Kono so tawi aɗa funta, mboɗo funtuma, Allah wiya d'accord, mami funtu on. Onon ne ma funti o arti mon, ɗum woni effet dewgal mon. Puntondiron, hoolaare natta, leepte ngara, caɗeele ngara, moni kala e mon huttondira e goɗɗo, hulondira e goɗɗo, aybondira e goɗɗo, ronkondira e goɗɗo. Laakara to, to ko goɗɗum, gaa ko ɗo njobdi ndi woni. Ɗo njobdi ndi woni. Sa ñaami ko wona ko ma, a tuutat, a laaɓa. Sa haali ko wona ko ma, battina ɗe ma. Sa feni, fenande ma arte ma. Sabu ka penɗo, mo penɗa e dow inde mum nde, ma inde ma nde fene ha aduna kala yiya. Sa woni e goonga, yimɓe kala takkima ko wonani e goonga, ma takkere nde rutto e takkuɓe ma ɓe ha feeña. Ha feeña. Ko ñaamaten ko, ko njaraten ko, ko nguurɗen ko, ko kaalaten ko, no ngooruɗen ni, no ngonirɗen ni, fof ko effet ji ɓoli mbimami. Ko rewam ɓolam. A waɗat tan arta e ma. Sa waɗi moƴƴere, arta e ma. Sabu nganndirta ɗum kala ñande mbaɗɗa moƴƴere, aɗa welto. Kala ñande mbaɗɗa bonande, aɗa haaɓa. Kala ñande ndefɗa ha weli, ha moƴƴi, yimɓe ñaami, mbelti, kaali, aɗa welto. Kono kala ñande ndefɗa ko welani, an hono ande welani, aɗa andi ne metti. Surtout ko kala ñande mbaɗɗa ko moƴƴi, aɗa andi. Kala ñande mbaɗɗa ko boni, aɗa andi. Kala ñande markuɗa bi, aɗa andi. Kala ñande dañƴa martaba faade Allah, aɗa andi. Kala ñande dañƴa bone, aɗa andi. Kala ñande njuulɗa njuulu moƴƴu, aɗa andi. Kala ñande njuulɗa njuulu bongu, aɗa andi. Kala ñalawma mo koorɗa, koorka selluka moƴƴuka, aɗa andi. Kala ñalawma a hoorani koorka selluka, aɗa andi. Neɗɗo ne andi. Heddoro ko jaɓa walla mbasa, aɗa andi. Kono gandirɗa ni noon, ko ni gurdam maɗa wayi. Kala neɗɗo mo piniranɗa ko fewani, bonnuɗa inde mum, ñohoɗa ɗum, takkuɗa ɗum, bonnanɗa ɗum, ma arte ma, ko hoore ma. Sabu kala ko mbiɗamo, ko ɓuri ɗum nana e nder ma, te koko feeñi, te ne feeñata ha ɓura ɗon. Ɗum jeyi sababu noon, tinnoɗen nguurden e galleeji he nguurndam moƴƴam. Tinnoɗen nguurden e galleeji he nguurndam moƴƴam. Neɗɗo ma daña ko ɗacci. Woni yimɓe ne ngoodi ɗaccata haydara ko détail, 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 ndetto yon bolle puyɗe. Sabu booliyel bolle puyɗe adda fitina. Laɓi adda fitina. Ngeɗon bolle puyɗe, ciftina neɗɗo, ngultina neɗɗo, detoyon bolle puyɗe hakkunde debbo e gorko. Debbo nani tan ko détail, détail, détail. Gorko nani tan ko détail, ndetoyon bolle puyɗe. Ngartira haala ɓennuka, ɓuri bonde e dewle fof ko gorko gartiroowo haala ɓennuka, walla debbo gartiroowo haala ɓennuka. Haala so ɓenni, ɓenni. Haala so ɓenni, ɓenni. Ƴeewen sellude, njehen. Kono aɗa yaha tan aɗa artira, aɗa yaha tan aɗa artira, détail jamma e ñalawma. Woni yimɓe no ngoodi, njiɗa jam ko bone tan njiɗi. Kala nde ɓe njooɗi, yewtere haa ɓooyi tan ɓe njaltina heen bone. Il faut tan bone waɗa. Il faut tan nduken, il faut tan tikkondiren, il faut tan karmondiren. Ɓeen yimɓe ne ngoodi. Woni yimɓe ne ngoodi, kamɓe ɓe njiɗa tan jam, ɓeen ne ngoodi tan. Woni yimɓe ne ngoodi, ɓe njiɗi tan ko jam, njiɗa bone. Ɓe so nani bone tan kaaɓat, pooƴat. Woni yimɓe ne ngoodi mbaawa wuurde so wonaa bone. Ɓeen ne ngoodi tan. Allah rokkata ɓeen ko bone. Te no nguurndam maɓɓe fof ko bone. Bone yaha haa yanta ɓesngu maɓɓe, rokka ɓe bone. Ɓe nguura haa ɓe ndaña bone. Aduna maɓɓe fof ko bone tan. A yiyat joom ne jibini haa foti no dewaaɗi. Alaa fof ko nafata ko bone ɓolo. Ñande kala ñalla ko wayde. Te nde tawno kadi bone o kadi omo no jokki ɗum, omo jibini ko nafata mo, omo yenna, omo tooña jananɓe, nafooɓe. Ɗo jooɗi kala ko ɓe no loowata. Ɗo jooɗi kala ko ɓe no haala. Te ɓesngu makko nani ne suurka, huɓɓata. Ene leepta mo. Holɗum? Sabu ɓernde bonde. Sabu wona neɗɗo. Ɓeen ne ngoodi. Ɗum noon, so tawi haala haalaama, memiima, a anndi ko ɗum woni ñaw ma. Holno cafroɗa? Ittu. Ni doctoragal wayi. Ko haala ko fof, so tawi memiima tan, ittu. Ni mbaɗa. Ko ɓuri heen mantinaade kadi, hakkunde debbo e gorko, so tawi hakkunde maɓɓe humaama gasi, o debbo laatiima joom suudu ma, o gorko laatiima joom galle ma, huunde adotoonde wonde hakkunde mon ko suturo. So debbo ma ne waawi lelaade, so mo waawi defde, so mo uuri, e so mo luuɓi, e so mo yooɗi, so omo soofi, kala no waawi waade, ko suturo ma. Ko woni hakkunde mon ko kam, hay gooto to yaltin. Way kono gonduɗo e ñawɗo ni, walla lootɗo maayɗo ni, walla maayɗo e dow ma, hoto haaltu no maayiri. Hoto haaltu no maayiri, hoto haaltu no tawruɗaa mo. Mo sellaani nana hôpital, hoto haaltu no lootirtaa mo, no pompirtaa mo, no o ñaamirta, no wayi, hoto haaltu. Ko sirlu, dewgal hakkunde resondirɓe, hoto haaltu haydara. Hoto haaltu. Hoto yaa nder wuro njooɗoɗaa e giƴi en, walla njooɗoɗaa e banndiraaɓe ma rewɓe, walla njooɗoɗaa e rewɓe woɗɓe, walla njooɗoɗaa e yimɓe woɗɓe, aɗa tooña debbo ma. Haala debbo ma, min debbam o, min o, nanngam o, min so mo joginoɗo hannde huunde tan mi resat goɗɗo. Neɗɗo woto wi noon. No wayi waade pop, ko debbo ma. Ƴeew aaltondirde e makko. Ƴeew jikkondirde e makko. Ƴeew wahlondirde e makko. Sabu kala neɗɗo jahoowo no suurtoya neɗɗo, ko o fof ɓuri bonde yimɓe. Cuurtoowo ɓuri bonde. Kala gittoowo sirlu suudu, nawa hakkunde galle, walla nawa caggal galle, a yii neɗɗo mo alaa suturu, woppu o, woto rewe makko, woto wan mo sehili, hoto haalde makko sirru ma, hoto yaade makko. So jalde yonti noon, jalde makko. So yewtere yonti, jeewte, taw ko yewtere bulunda ni, kono woto haalan mo sirlu ma, woto wan mo sehili, woto yaade makko. Woto naw mo suudu ma, ko penoowo. Nanngata sirlu. Neɗɗo noon mo nanngata sirlu, wona neɗɗo on ko cuurtotooɗo haa aduna firto. Te neɗɗo cuurtotooɗo fof wonta neɗɗo moƴƴo, sabu Allah ɗaɓɓi e men tan ko yen mbi yo Allah suuren. Duwaaw Alhaji Saydu Nuuru Taal. Yo Allah suuren. Yo Allah suuren aduna e laakara. Hoto Allah suurtu en aduna e laakara. Hay gooto e men timmaani. Suuram mi suurma. Sa yiɗa kam selam. So mi yiɗama mi selma. Hoto bonnitam, hoto mi bonnite. Hoto haal haalam, hoto mi haal haala ma. Njehen haajuuji men. Sen potti calmondiren. So yewtere bulundaari en fof njewten njalen, sen njehi en njehi. So eɗen njiɗi wuurde moƴƴam, en ƴewtoto koye meɗen. Ngoppen suurtondirde. Aan gorko, accu suutude joom suudu ma. Surtout hakkunde banndiraaɓe ma rewɓe. Njooɗoɗaa e banndiraaɓe ma rewɓe tan, aɗa bonnita joom suudu ma. Njooɗoɗaa e giƴe en, aɗa bonnita joom suudu ma. Njooɗoɗaa e yimɓe, aɗa bonnita joom suudu ma. Njooɗoɗaa e giƴe en, aɗa bonnita joom galle ma. Walla njooɗoɗaa e yimɓe galle mon, walla yumma, walla woɗɓe, aɗa bonnita joom galle ma. So yettiima ɗon tan, ceerte. Kala nde bonannde ari hakkunde resondirɓe, ceerte. Ni tan foti. Ceerton gasi. Ceeriigu ngu ne, gorko so tawi rokkata daande. Min ɗum ene haawni kam haa ɓurti. Ene haawni. A ñaagiima, a tottaama. A nawi, a huutoriima. Natti moƴƴude, joomum yiɗi yaha. Tottu ɗum yaha. Tottu ɗum yaha. Hannde hay so ko ɓiye natti yiɗde wuurde mum, yaya, holko nangtorɗaa heen? Holko nangte neɗɗo? Neɗɗo biiɗo mi yiɗaama, min mi yiɗaa wuurdude e ma, mi natti yiɗde wuurde e ma, so mi yaha. Kadi ɓuri nefnaade aduna fof ko naamnditaade teŋe. O aray ma ngitta mo mboomri, walla leldoɗaa e makko, ñaama ñaamde makko, leloɗaa mbeltoroɗaa mo, ndarmirɗaa e makko, o jibinan ma ɓiɗɗo walla ɓiɓɓe, rutto o wii ma mi natti yiɗde mi yaha, mbiya rokkam ka kam. Subhanallah. Sa ittaani nde tottuɗaa joomum, accu ɗum yaha. Won dimo, won piir, won kaŋŋe, won jaama, won jontaaɗo, won baɗɗo faayiida. Min a ɓurtaa kam wonde dimo. Min a ɓurtaa kam yonteede. Min a ɓurtaa kam ƴiiƴam. Alhamdulillah, ɓayde a natti yiɗde mi, yettude Allah, ɓiɗɗo nan hakkunde men, ar njooɗɗen. Holko mettuma? Mettimi ko nanngam e nanngam e nanngam e nanngam. So tawi a anndi ko mettimo ko, koye ma woni aan. Ƴeew waklaade saɗa yiɗi mo. So tawi a anndi ɗum iwata, changeta, kanko neɗɗo détail. Wiimo alhamdulillah, ngadda seeɗa, ceerto e teddungal. Sa jogi 2000 000, ndokkaa mo o yaha. Ayi, ma aduna firtu haqqille makko ene ma. Ma aduna firtu ɓernde makko ene ma. Ma ɓeydu yiɗde, ma ɓeydu korsa, ma o nimsoy, haw yiɗa artoyde e ma. Neɗɗo kañum ɓeydanta hoore mum yiɗde, wona neɗɗo ɓeydanta hoore muɗum koyeere walla ngañgu. Tinnoɗen, mballondiren, nafondiren, njiɗondiren, kuutondiren e moƴƴere. Yo Allah won ballo, ɗum tan woni ko njiɗnoɗen yettinde. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, yo en ngon e jam.